ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. heewi jam Allah kadi koko horsini lewru goɗɗo ɗum tawi wi nduɗo lewru ko min yoɓana ɗum horam aɗa ɗum kam Allah karim de aɗani kam sinno min finno tan mbimi hoto ñaame hon jare an kam a ñamat yaata baba min ɗo gonmi ɗo Allah seeɗi leydi o jooɗi tan kono hakkille mo ala ɗo baba Yoro e Boubel min wonate concentré o tan an mbaɗa kam te concentré yaati min mi yiɗat yewtide ma an mbaɗa kam te concentré hono baba annene ɓeɗo kay hayso wona haydara ko ɓe yimɓe annene hande an e wuuro ngo no way hulɓinade ni ɗiɗo sacrifice uji ɓeɗo waɗoɓe yimɓe ɓeɗo waɗoɓe ko hay goto anda so tawi ɓe jiitaka kay aɗa andi ɗum ɗon kadi min wawa jooɗorade noon tan Yoro holon wawi mo wadde sacrifice Yoro holon wawi mo wadde sacrifice yaatin ko jam tan humpata hande so hunde heɓino ɗum a yiyatno o waɗe tiktok o so Yoro warano tan a yiyat ɗum e tiktok o anani mballe yimɓe wayi joni min mi natti ñamde ko weeli hay ndefuma joni ko Yoro yeehi ko ndefuma feeñe ndefuma so mankani lamɗam tan ɓurta kaani e yimɓe hoor wonduɓe essoma mo ko joddidade ma Assalamu alaikum. Mamoud. Wona to ko Ay, miɗen de sawro mbaɗa aɗa jam. jam tan Mamoud machallah. mbaɗa e korka Jam tan mawɗum machallah. ari nangue koy A yiide. Oto gogo Yasin. koko yaati ko jatto ko jam Ko jam e o woddani. ala ko goɗɗuɗo kay ko goɗɗo ko woni Ko Yoro e Boubel. koɓe mayi Ala ɓe mayani. fono Waye mayi Mamoudi Yoro e Boubel ɓe
ɓe tampide ko tampine wallahi huɓe romi taw ɓe kamɓe ɗiɗo joni noon ɓe tampi toon ɓe walat toon ɓe lel to eyyi kamɓe ɗo pour ɓe arte galle o moori neɗɗo yo natate haaju mum moori neɗɗo probléme famille yo kurka reeno probléme famille an nani kam e famille o ñande hen gila noddumami ha garɗa mbaɗɗa témoignage ha jaaɗa lawol ma nden jaltinmami e famille o ha nden jaltinmami hen ala anne mammoni oto wi noon an ɓeeɗo ɓe tampi aussi min diya korka ha joni hande franchement min korkam nane seeɗa bona sah wallahi ɓe leɗerini yew no muusi toon yew no luuɓi ala sa hennu kamɓe nayi toon koye mabɓe moori taw ko yero bonnat korka ma andu korka ma tiiɗande anani min mbaɗa yiɗi gorko baɗɗo brave gorko baɗɗo brave min ci gorko yero ko gorko an kam boni tan an sa fini tan addaɓe e pele ma tan aɗa yaha an kam mamma wat ɗum ko jam kora tan guila sukkuni subaka ha joni aɗa rewe aduna tan aɗa yaha sababude nde ɓoccode ha yero na jari ɗum min cikkanomi ka biyanoro kam yero maayi walla tulla e maayi mi watma dédommagé an ha joni aɗa jagguini yoro mammude anne wona noon yoro oto rewmo yoro sellani no feewi an sa yihin toon wallahi an a yurmoto yoro sah an moori an anda min hoto mi rew yero min yero wona e galle o waɗani kam arrangé nda a tuumama on way kam wadde crime ko français wiyata ko crime on way kam wadde crime ha holko dar holko goyata ko goyata Allah fawi men dum en muñata ko Allah waɗi yato ko burat joni jiɗɗa komi lutto galle yasine ha ngoyami an bandiran ma ballima min hay bandam goro mo wallata kam ala fof an bande wona bandiran ma ɓe mbi ka dakki bandam goto wallanimi an bande en tan ballata en ɗum muusi kam joni holto min fayi joni ha nani ha yehen kadi jeewen so tawma en dañ bâtiment goɗɗo ono ɗo fof koko maha ƴen caggal to ƴeewen so ala bâtiment gonen walla mertenɗa wuderam leloɗen hen hol tan ɗa oɗon wona bâtiment yimɓe no mbirton ƴeewen sahuji mbaɗen hen en ɗone galle joɗɗo non legal kadi ala bâtiment momin goɗɗi jabro Allah tettin bâtiment noon goppa bojjimaji jabra Allah kala ko Allah waɗi yattaw ko ɓurat kala ko Allah waɗi tan yan gamin ko guere Allah c'est ça jabro Allah noon jabro Allah de yo hande mama jabro Allah
Lamin mi ruttata bone te Yoro ko neɗɗo bone an mbiɗa anni a watta kam comprendre aussi a famta kam joni o gogam mane artat kanko mi anda holono rara so ari mam haramba ya mi anda holono rara joni min mami arta so boyi par ce que il faut mi yaha par ce que mi tawiri Yoro ni franchement min an ko wondima hen mo wonnam jaɓani ɗum ay moori ay sagat yo woƴe hoore mum an woƴe no dañirta kalis nawa galle ma par ce que ɗum o yoɗani an ha joni aɗa tikkini Yoro accu ɗum ko vie privé ko vie famille haajuma ala hen anani min cikkanomi an c'est très intelligent way ndeke an c'est très alphabète an wona intelligent non c'est ya alphabète de anani kala mango ya way min de min nani way mami arta ɗo koto na fetal mi halno ɗum gogam min mami arta haal par ce que ɓe wayni min tawiri Yoro e oɗo Boubel ni yoɗani mo jaani wallahi mam haalango aussi an accu ko jaguɗa ko accu ɗum ɓuuri min wona resonde mara o vrai yambara min gila gaddoye ma gandumi ka yambara ko wondima Yoro e Boubel taw Yoro toon to wonto o ɓuuri wadde confortable a wawmo toon woppude toon o yiɗi ha wona kanko ƴetti engagement yo yalta galle o morma way nde yasin nanta ɗum sarde Hadi. Ande kontaan Ayi. Wana gawe ya. ayo hadi Bien ni wala gogol. hadi Ane jam. Badda. Jam tam. Atsel. Yami ari o men wana Thiès ñax non. Sen janu da. hadi ana mawni de Men di gogol. hadi dañi endi Wo pu jane ko ci ko. wallahi dañi Bismillah endi hende. Aton. Ndi. Yo Allah hede na. Ko tahi. Minen ko min goppi bamma yumma boy. Min no gaccani ga. Ayan. ngoppem annen ko sohle Ay ko mi korno kono ko min woppi bamma dum tak min natti hoore. Ga hende mi yow ni mo de kaw. Ala. Min jettata Ma ko. fam yotto ndena. hadi hay data de ngari ayi hadi mawni Mo ma biya yo min jaa galle mabbe. Wona wi ma ko mi dimo. wona mbimi tan ko hoti en tikkanmo ko cukalel mi wiyani en jaani Komi dimo somi haale mi ruttata ko hen caggal min komi dimo ay somi yani do yen jander? maydan mi koye rimdam ana wona dimo ana rimdani Allah no feeri a rimdani sa yi tikku min mbimi hande mi hoorata ko ndimako tagi so wona noon ndimako mi tikkata mi wiira mi hoorata min mbimi tan ko hoti en tikkanmo mi wiyani yen jaa nder go jeena ɓe ngari jehen nder saɗa ñaaguima en tan dokken ɓe algara o goggo jeena ɓen saɓe ñaaguima en tan dokken ɓe tan kersen ɓe seeɗa tan ala kersen ɓe seeɗa tan ballen ɓe saabu Allah tan jehen galle mabɓe hay sago seeɗa yo Allah heedanam hen o min ndimagam haade kam hoorde mbaɗa anda ndimagam haade kam hoorde Ndimagam. pourtant mbinomi hande mi dawrat korka mi ƴewmi koye baɗima e mette momin gondi o mbimi ndimagam rokkata kam mi hoora par ce que mi wawa wondude mette mboɗo mboɗo hoorenda ndimago wonnata neɗɗo ko woni fof voilà c'est ça wallahi ndimago ma e nannuma e ko woni fof aɗa min sa hoorani Mamma. Simon male sulanja Simole male sulasanja man simore morilo borila en mbay wadde orchestre eɗen jima de Umaron morma dane ma welani le barigal dane ma le barigal dasa tero gur are singo
wana sima Nyanya kure njay abonne jembe ba mal wiyan simba mala sulanya simole mala sulanya marumone sanga kure na min ko hadi wi kam on ngari ha don jodi mari ci ko non ko mi ala do bismillah addu bagasuji addu sagma njende yaro njet sibu Allah tan sibu Allah kersen hen ka mum sibu Allah sagma do to mi wadi kono to gumi don ni lagara men gumi lagara men naari ndero serat kam joni son ngari ha damal galle mo jodi min mi andano ni ko damal galle ma Allah no seedi anda mi andan ni joni ala problème jenden jeten bismillah mon minen ko min rimbe mamoud minen ko min rimbe minen ko min rimbe to gumi non to galle yasin ala galle amen to galle mon on galle min lañño to galle mon ton to oy to ngal to legal batima gor maron jobani lu yas wat egino do wala gallam biya min jobal lu yas gallam mi yobal lu yas o jewani kam do wadi salde be sundu no wadi salde be galle to gumi non do wato ko yitti on to ona hasidebe tan gañam min jiya min gorko pinoɗo mo on yiyam a peni o medi fidim a peni on medi fidim joni ɓayri kanko jaɓani nadde nde ɗaɗon Boubel serat kam o serat kam on garani min garat kay awa no ñumanade ɓe eɓene hoka eya egen sami e yumat ɗumen mi andam no dowanare yumen wallahi an sona naafi gagal mbiya mbeɗa yurma kaw yero pourquoi wa haalande ñumana kam eɓene boowal mi riwa ɓeɓe jah yan wawa comprendre ay sa jogui erde min namdata noon jogui ɓerde kuɗaɗo malla huuɗi min kay jogade ɓerde tak mi nommi bamma ha mbawɗa jibinede hen mbiya taw mbeɗa jogui ɓerde yan wawa comprendre joni min garani on garani komin rimbe minen komin rimbe joni ala probléme Boubel an jeetno o serat kam o serat kam yaro on jahani wadde ala probléme min yeeyi ala kawmamma argay sibu Allah tan walla min naari nder yaro yew ka dimo ɓi rimɓe jiiɗi ɗo mbeɗa andi ka dimo wallumo tan sibu Allah tan naata tan kono woto jooɗo woto ñam voilà justement an a yiiti feere nde natana coynoɗa nder galle o ha naata nder galle e kuure tan duttoɗa sa ala probléme jooɗaki de no oto jooɗo ala probléme c'est bien an noon an Boubel an Boubel an somi naati kadi mi joorotako de non a jotta oto jewnom suudude de ala probléme voilà probléme nattam jeet ay nima kam tagi kam taƴde korkam ani min komi dimo ɓi rimɓe jiiɗi ɗum mais ko ɗum taƴita korkan ɗum gollum ko ɓohe ɗum ɓeyde tan ko heege ay jak ala hayso wona heege ɓohe ne mucce mine min keyɗani hayso wona heege ɓohe ne mucce eyyi bisimilla ngare enen keyɗani ngare min ndima kam rokkanimi ɗum ngurundam ko koɗeki mum yoofim ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi tonton Dakaru Mbouru tengti e Thiès ɗo tawte 300 mètres carré 200 mètres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓiɗo yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere an mami nawtuma dara an mi anda pourquoi wawa wade no mbami ni jogoɗa jikku mo joguino kono ma dutto dara an tokoro ma bonnima tan neɗɗo parfois il faut ɓerde ma ɗe tiiɗa gogo Dieynaba hayyo gogo Dieynaba min famima quoi yenta ala probléme yen sa ko marde teddi non adum nangan ma non bravo eyyi so mama aɗa nawmi quoi non ala probléme atan so atan ko jiɗɗa humtade ni hande so
Solution. Hayo. Hayo gogo Jainaba hayo gogo Jainaba hayo. Gogo Jainaba. Asali. Bismillah godi. Jainaba. Gogo Jainaba. Adañu hoɓɓe ɗi mbiyan. Kaya. Yaro tan leni mine damal ngal o yo natta kodimo. Joɗo. An hari ka neɗɗo moƴƴo an. Ka neɗɗo moƴƴo. Nanani ko mbiɗa ko ala rangal de may rangal da mbiɗa ɗum Gorko nanda. mbiɗa haadi ko moƴƴo Muro moƴƴi Allah mi suwa yettade hay suwa ko yettade. ɗon noon garantumami Mi suwa hay yettade ko non. ɗon garantumami a suwa yettade yo safrore ma haade hanayi a faami galle Allah galle mon e dow deyɗe mi anda biti mi anda piindiral mi anda dugo mi anda ƴettoje aɗa nana mi je jinmi ko nanna ɗum eno furma noon ay min mo jiiɗa ɗo sentum noir aɗa faama mi Aɗan gañi mi. non mi waɗane expliqué tan pour pama tu as compris ceinture noir Aɗan tuutay bohamde. mi suwa Aɗan tuutay goramde. mi suwa Wa oro baret ko boni e don ko tuutay yam. yero Na jinmi ko nana kalama mi reftata hen suudu nana suudu man yaro wa dejude an o fiet warren de somo ala wa dejude. Ni mi dejjanta debbo. Mi dejjanani gorko mboro dejjanna debbo. Mo fiere de On wawi fiide o fiere ko worbe. somin dofodiri silip makko muudo leydi. Somin dofodiri so silip makko muudani leydi wiyam je. Galle Allah nela muɗum galle Fatima de bidde bammu.